tabarakallahu on beltanama ewa hande koɗe men hande ko ceerno men ceerno Yahya ko jinnaɗo meɗen bange dew jinnani kadi to bange gorol bange dan debbo ngo e mum jiidi e baba men gorko kanko e mum babiraam jiidi e baba non hande ko kanko ni koɗo galle kanko ni bismorɗo ɗo jamañalawma hande non ko woni bismaɗo eɗen bismima e teddungal makko eɗen bismima e moƴƴere makko e fof makko tabarakallahu hande noon ko kanko woni koɗo meɗen non hande eɗen ri bismade en jiɗi namdade mo gurdam makko ewa min cinni min juurimama aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh en calmitima kadi en juurima mbiya ko noon o ko baram yum makko e min haalaw ɗiɗi e baba ɗi ba makko ceere mum tali haylaw babiraɓe ɓen jiidima e baba deke ɗi fof komin ni way dendagal yi to mbawi wonde fof ko woni hen sukaɓe e mawɓe rewɓe e worɓe woɗɗiɓe hen e ɓadiɓe hen fof dental diine bismima on e galle mo jeyɗon kadi eɗen jettora hen musidɗo men jogoniɗen kaɓorɗo o on wiye Abdoul Aziz omo yette Xumma neɗɗo tinniɗo dariɗo darde tinde so jii oɗon jiya min kanko heedi caggal oɗo mo hollo on baadiji amin han jommin kadi emin jetta dendagal accuɓe haajuji ene kuccide amin e daara min ɗum ne koye tinnade kadi jeeya joni noon mi accide konngol faade ceerno Mouhamadou Baba machallah ko jogiti e namdal min weltima no fewi tabarakallah ewa kawya min namdoma toɓɓere ɗimmire holto jibinaɗa kadi jinnaɓe ma ɗiɗo holno ɓe mbiyete hol jibinamema min de ko e nanalla wonde min ko hayre law jibinami min ko hayre law jibinami jinnaɗo am gorko o wiyete ko Ahmad Tijani Ly jinnaɗo am debbo o wiyete ko sohna Amnata Yahya Ac est-ce que machallah noon beltima no fewi ko garanɗa min ko toɓɓere amen ɗimmire e ma nde min jiiɗi namdadem holto jannguɗa kadi ewa qur'ana mum e sharia mum e asrar muɗum holto jannguɗa hol jangguinɓe ma kadi so goɗi ɗuɗɗi en toɓɓi tan hol jangguinɓema holto jannguɗa qur'ana mum e sharia mum e asrar mum e hol jangguinɓema alhamdulillah eyi a namdima ɗo toɓɓere mawde yajde kadi junde kono noon tonngol mum no woodi eyi tonngol mum tan ko dani yenne ko hayre lawto bindanami ba ko toon kadi janngumi seeɗa ha Allah waɗi noon jinnaɗo ɓe gummiti hayre ɓe payi Dakaru kamɓe ne Dakaru Dakar ɓiyen Dakaru e on saaha ɓe payi Dakar min goni toon on saaha ko babam jangginannomin toon ha ɓooyi noon o watti min e junngo mawni amen gorko ene wiye Basiru Dia ɗum ko adi oɗon garaga nden tomin Dakar Dakar gonɗon an jinnaɗo gorko eyi on saaha noon dedan Bachir Dia wonno jangginanoɗo kam on saaha toon mbeɗa jangga junngo makko tawi baabe amen ala ɗon kanko mbawa acciranno min o hokka min bindande ko to min gon Dakar to ha ɓooyno min geggi toon kadi min garti Dakar Kaolack ga
on sahaa noon mbawa ƴettiri alluwal ngal ene janngina min so faye dawde o ɗo defta makko min ndewa caggal makko amin dursito minen fof ko noon min janngide makko mawɗo gorko o on sahaa noon ha yi ha ɓooyi o watti min e junngo deedi amin goɗɗo ene wiye Habibou Dia mawnum dede Bachir o kadi ɓe janggi min ko juuti ɓen to jeeya hayre laaɓa jeeya ko jiɗɗa e maɓɓe Bachirou Dia o Habibou Dia o kamɓe jiiɗi yimma e baaba yimmaɓe noon e baaba amen jiiɗi yimma e baaba jangga e maɓɓe ha ɓoy kadi dedam goɗɗo ari ɗo on wiye Ibrahima Kajjata aw on kadi mbiɗe junngo muɗum jangde on kadi jeeya on ko hayre jeeya on kadi banggue askode on kadi yummuɗum e babam jiɗima baba est ce que machallah est ce que ko ande bandiraɓe ɓe ñanguɗa on saha noon mbiɗa jangga e maɓɓe so baaba o arti mi ƴetto mi fata e baaba janngina min ko noon min goniri ɗo e galle to galle min gonno ene wiye Sañce Ba ha ɓo min gummitoto min gatti kawɓe gamin kadi oɗo galle mo gonɗen ɗo o Sañce Ba toon ko Dakar ko Kaolack ɗo jeeya Kaolack hedde jeere to woni inchallah mbiyen lamtukulor min gatti ga noon on saaha min keeɓi ɗo galle woni galle mo gonɗen ɗo o ene wiye Nimzat ɓe mbiya Sara Djugar ɓe mbiya Kermalum woni wiye dinama gorko ummi hayre no ari ɗo en ummi hayre o Dakar yano Dakar yano fuɗɗi artude ɗo noon ɗo noon ɓuri jibde est ce que ko ɓuri jibde ɗo tibomo joomi ko ɗo waɗi gurdam makko fof deftere yeyanno on saha noon amin jangga e makko noon min guuri ha ɓooyi noon min gummiɗo noon min jeehi Madina Gounass mi tawi ɗon kamen goto ɓe Habibou Yahya kanko e nenam jiiɗi yimma e baaba e yimmum Ceerno Jalal Dine Ba en kam jiiɗi yimma e baaba on saha noon min goni toon to ɗon to janggato ceerno men ceerno Mahmoud Sall en on saha min gonɗa min jangga ɗon e makko dunde juuɗo ha noon min gayni ko waɗata e jangde ko fode ko alɗina ko kadi noon on saha min min watude Gounass to noon ko seeɗa min jaro seeɗanɓe heew Ceerno Ahmad Tidiane Fass Ceerno Fass on ko kaawe amen aɗa askam on no wayru ɗum no jiɗnomi namdade Ceerno Fass on ko yum makko e yummum neni amen jiiɗi yimma e kamɓe jiidi yumma e baaba kanko yumma yimmirama ko ɓiɓɓe yum on saha noon jeeyi to wiyete Fass toon ɓiɓɓe seeɗanɓe heewɓe yonɓe on saha min gonde maɓɓe goni gal yotangal on saha min koɗo ko Ceerno Fass nan ɗon e gurna muɗum kanko dal min lahdari on saha noon ɗo min gayni nde o waɗi min koye jungo Ceerno Habibou Alhaji Habibou ɓiɗi ko ɗo ko jungo min jangi koye jungo min yo Allah juuɗe gurdana makko on woni ko ɗo min goni duuɓi 5 yaajɓe wawa jaɓade hoɓɓe
ko ha e seeɗanɓe ɓe fof wurgo fof ko jam to min ji maggo foti duuɓi 5 amin toon min dugdaka min kaɓaka Allah duuɓi 5 min dugdaka min kaɓaka ƴettere Allah machallah wona seere ma bange lasrar nani ka min nani kadi ka bawɗo lasrar non mbide kam mbino mi wiyani noon kamɓe mbiɗa amen holɗo seere ɓe janggi ɓe lasrar kam ɗum kam ko gandal tan ngal Allah hokkata neɗɗo wooda ɓe wadduma tan ha keɓa hen fodde ma nde poɗɗa nde mi rewi e fulɓe Fuuta hewɓe on saaha somi yi tan nder wuro yiya toon yimɓe tan ko dabotoɓe mi wonda e mumen on saaha ɗum ko pasto ala ko wallahi kawlake tan mi tawi ko ceerno tan ko ceerno won ɗo yahata makko mi wonayi salminide makko e jurnide makko e addandema hunde e rokkudema hunde mi wonokino jomum ha min gowodira on saaha noon woy ko namdimi jomuɗum e nder ñooke woy ko haalnimi hen on saaha kadi macce ɗe ganduɗa min ndewi ɗe min mbaɗi ko wiyete barajindagal min mbaɗi siras min mbaɗi ko wiyete yeeyde tappiji en nani min loƴƴi autoji en ɗe gueɗe kewɗe min ndewi hen ɗum foof noon ay bittoro hen lasara nder hen waɗi saaha goto mbeɗe yahanno e nder jeere he on tawa sawa jangguinanno konko mawnomo mbiyanmo biyeteɗo Habibou Dia o jaami nder jeere kocci toon 200 on saha temedde on saha enen itti garmi noon tawi ɗon firduji en leeli ɗon firduji woni gara noon gumbata dabbore garɗo tan ene mbiya Boggu Mbayi ndemanma hokkatmo haalis ɓen e jogui nokkude ɗon jotto ene ɗon mbalata joni garmi kocci 200 tan garmi tawi o leeli mbimi debbo goto ɗon Bamaranke ene yeeyanno ɗon ko wiyete karo ko fodde ma won koɗe 3 mawɗe gari toon mbimomi fof ne foti fof ne foti onon temedde itti kadi soodi ɗum fof temedde haali foti ɓe ko naggam min sukora fof ne foti ɓe ko naggam mi waɗi hen waɗi hen fof mbimi ɓeyto ɗo koreɗe noon ɓeyto lelto ɗokkanam ɓe jeehi ɓe totta lehe ɗe temedde ɗe fof sodama hen hami hami to Allahu akbar nden haalis en barkinno hande o 100 000 walla ko fayi ɗa wawa nawde jeeta ha garta ko nafata on saaha noon jaami duttimi to janggannami ɗo ko fi mbeɗa jangga tan ɓe gari ndeke ɓe tinani suko o nani o suko soɗamin hande karaw moƴƴo sukolel moƴƴel ngel ɗo kadi on ikoni ko waɗi oyi konko soɗamin karaw hodde lehe koye 3 mawɗe nani fof min jaari hamin keddi on ene ñoya haalis on saaha puɗɗimi haala ko koccu temedde ɗiɗi e fiya piggal ñande hen seeɗen maye eyyi ɗum fof koye needi jeeya on saaha noon ɗon puɗɗimi janggude lesare e ɓen bamarankoɓe ala firdunkoɓe on saaha noon ɓe noddi kam garum ɗon mawɗo mabɓe o ɓe ko noon mbiyeteɗa min mbiɗa ko kaari to janggata min gokɗo janggam ɓurano o yi aɗa andi simore naggam mbimi eyi o sa yeehi ɗum ɗo e ɗum ɗo ɗum bindata ƴeewa kaasiyel mbaɗa hen jumri e naggam jara
ko pour bangi case pour udra hakkil ganda wi kam eden jara mi ganda ko kisni itam jara wara non sere men bara non ƴetta winda hunde badda hen jumre aɗa ko hunde welde e mataw mbiya ko pata ko ɓe gandi ka janggo pour wata uddira hakkille uddiro mataw ɗoy kam noon on saha noon somi jangguima gayni tan jahata makko kanko oɗo mi wiyamo somi janggi ɓayde tan andi inde makko aɗa ɓanda inde makko ko ɓooyi somi jibi ɓayde tan mi jahata makko to min jooɗo min jewta on saha noon mbeɗa wawi windude mbeɗa yiiya bindi mbeɗa wawi windude so haali tan mi winda mi massa on saha jungo no yooɗi machallah an sukani jungo ma gon yooɗi de alhamdulillah joni noon so ari o rokkami ɗon kayitaji mi windinamo ɗi mi windinamo kayitaji ɗi e tesko noon ko rokkataɓe ko haqqilema ene ko haalata ko min gueɗe ko nafata ɗum ɗo ko nafata ɗum ko nafata omo haalnami oɗon ko noon min gollidiri hamin gayni watti noon woɓɓe kadi yiɓe fulɓe kaba danaɓe ɓenen jogui gande men banggue ɗe ganduɗa ko sirrujo kamɓe gandi sirrumaɓe ɗi ɗin kala mo nem tan ko joom sirru mami humpita hami anda hen kowoni hen gonga e kowoni hen gonga ƴetta jawdam comcam tottaɓe tan yidde tan nde ganda gata cohlum min ha keɓa ɗum tan so yi hollami fenade so yi hollami gonga mi woƴaka so yi hami andi noon ko haalata ko wocci hen gandal mi mofta ngal o sago mi jii kara tan windata o sago binde tan kanko ko dokkami e gandal o sago binde tan winde rek ko noon jaarumi kala nam tan ceernajo lasare yanke mi yahata makko fof ko hen jannguɗa mourabba en mouhammas en moussabba en woni ka haɗumdoji on saha noon kala noon tan ceernajo tan mi yaha mi ɓalkinoɗo jomuɗum mi wittikino jomuɗum ƴetta ñamele mi addana ɗum haalis mi addana ɗum comci mi addana ɗum ha o hokkimi kami ndodira jokka haaju mum jokka haajam fof ko hidma o ɓe kadiri kadi tasibul ma ali fadde tampere ma e hunde noon kibirata towal muɗum on saha mi hokke kaatimeje ɗum ko rabba wiyete ɗum ko mo salat wiyete mo hammas mo naggam mi anda ko firata joni mi andi inde ɗe mi winda mo sallas mo rabba mo hammas tan mi winda inde ɗe so yi ha ɓooyi somi deyi ceego tan ko mo sawa ko wiyete mo sallas mo sallas he ɗo ko jangguide tinde enen tiidi o tiidi ko nane wawo ene wawo kono tidde wonani wawo kam ene wawo gasa ha ko jaɓata ma jomma o yeeɗi wawa yoɓe suga mi ala mi wawa waɗen ko mbawmi hen ko mbawmi hen ko waɗi hen an jaɓɗa kanko mbawmi ko on saaha min gollodira woy ko hollimi e fodde ɗum min jokka ɗon hamin woy komi kocci hen min ɓenna ha no Allah waɗi mbeɗa yaha ha kowni toɓɓoɓe ramle kadi min bitti hen seeɗa heewani min jokki haji amen ɓe kadi fiɓoɓe ɓene fiɓoɓe ɓe fof min ndewi hen ceede en fof tan ko ganda tan jiilaɗa aɗa ganda gona gonga ceede en piiɓi en fof aɗa tan ƴeewa tan gogoɗo heedi koma ndewa ko wona gonga ha keɓa gonga koma ndewa ko wona gonga ha keɓa gonga keɓa gonga noon ndewa gonga eɗen jara noon eɗen bitta sen kollama hunde on jamma ha weeta eɗen bitta somi hollama hunde ko kollami ko ɗon ɗo mi wawa ɗum e jammago he ɓenta ko hen gonanmi wasaha mi ɗano noon wooda ko jiiɓe koyɗi ko ɓe anda so fintan bottengo somi ɗano jamma tan adda kayitaji saramɗo kuɗol saramɗo so hoy tan mi winda kuɗol ngol
so wi mi namdo anduɓe koyɗi koɓe kaali hen koɓe kaali ko mi tongo koɓe kaali ko mi anda so haalama ka anda isa witen e jaajuma wattu noon so jamma ari mi ƴeewa kayitajam moni wadde mo sallah so no kolliranami mbeɗa waɗa mbeɗa firta ga mbeɗa bonna ga mbeɗa naata mbeɗa yana mbeɗa wadda noon ha battumi yahde hooram kadi mo rabba o kadi mbammi noon mbeɗa sippire hen ha ɓenni joni noon kadi noon mi anda ko wiyete so heeli no fewnirte ɗum ne mbeɗa ɗaɓɓa mbeɗa witta ha Allah hokki hen gaddo ɗum kadi ko tuɓuti ko tan ko witta tan ganda atan bitta tan kalanɗa tonga ko aɗa yeyatma hen ko kutoroɗa kayeɗa ko goɗɗo jeeyi on tan aranta nawa on saaha noon eɗen jara noon ha Allah waɗi kadi jiiɗen ɗo musidɗo goto e Kaolack he on ne ko bawɗo Lassar wonno o wuura noon ko yalum ya fo ko bawɗo ɗum laaɓɗo hen reedu kala no gottimi gaynumi to jahammi min ñalla hen min kiira hen on saaha taw ko wayno ñalɗi tan komin janggani de mi yaha toon min ñalla hen min kiira hen ko noon ɗon kam heɓi ko hekki machallah on kam ɓuuri hewde ko koccidimi ko koye on ɓuurmi famde ɗum somo haala ko ɗono mi witti hen seeɗa ko haalata ko ene yaɓa kam ɗo gommi ɗo min jaari kadi noon battumi noon kadi noon janguinde hen seeɗa ɓe janguina hen yimɓe ɓe hen gummo nokkuji goɗɗi enen gara enen bitta enen dokke ko bittata ko so kalanama jaaha mbaɗoya ko ni jaruɗen hen ɓe hen gara mbiye en hollam haalanam yi ala ko ma mbaɗa naggam mbeɗa ƴewɗo jomum tan mbeɗa ƴewɗo jomuɗum mbaɗa naggam wiye eeyi so min haaji mbaɗa wona coggude ala mbaɗa ƴewna gongantago muɗum est ce que wona gongantaki wiye eeyi so jangi ha wawi fokkiti haji muɗum ɓe he jangi koye weeye he ha mbawi fokkiti ɓe ko galle he gaari jangi ha mbawi fokkiti mbeɗa yara noon kala garɗo wiye waɗnam naggam waɗane windene ha gayna rokke yaha yejjiti en noon hewaɗ mi windana jomum ara haala haaju muɗum o wayto en winde nde yo inchallah somo yeehi on waɗima naggam e naggam on naggam e naggam o haalno o jitimo kadi anne kadi rewata e mum a namdi taw ala mo menno wiide addu mbuɗu meeɗa addu mbuɗu waɗama naggam meeɗa ha ñalem hande oɗo a meeɗi yaltande ɗum walla meeɗa yaltande ɗum ɓe mbi hen seeɗa kono heewani mbi hen gambi mbi hen gambi mbi hen kadi nokkugol kadi ɗo e nder ladde he min musidɗam goto jolfo ɓe koɓe nder ladde he o ko banggue hedde Touba en e dow Touba en to on jii o banggue kadi jii kadi ha kadi Fatick en ha Mbour en ɗum fof en jeehi hen ande kono noon ha ɓoyi noon jaaɗen eɗen jaaha ha ɓoyi noon ƴewmi an ka baɗanowo neɗɗo kay tawi ka joom kadi muusi gona tumuranke e galle e nokku kadi no mbayata e joomen ni aɗa reeni a reenti aɗa reeni aɗa reenti on saaha noon sa yi donka wiide joomen gadde naggam kayɗe joni kadi dokkuma kadi seeɗa mo ganduɗa wawa humto haaju ma o on saaha noon gartumi noon jottimi miccimi mbima kadi joni koye galle tan goltomi inchallah kadi jottimi e galle he mbeɗa waɗa hen woɓɓe he so gari pawetake hay hunde kono gadda hunde koɗe fayi dokke jalaɓe men koni goniɗen hen ha ɓooyi noon ƴewɗen tampere wonde hen nde jomum nodduma haalanma haaju
birdana joomuɗum ha gayna haajum humto yejjinma est ce que haaju humtode yejjinma mbeɗe woni hen duuɓi ɓe janngina heen mbeɗe funte heen haa ɓoy min kam jooni kam mi acci haa laaɓa ceerno on ɗaccu kay onga o sa gaccumi ɓe ko gonko haadam o sa mimi acci haa laaɓa ceerno kadi somi namdama wiya hunde a gandum heen somi namda tan wiya min de hay hunde a gandum heen teskade no mbaddami hen ni gila e fuɗɗode mum haa e wottode mum kala mo gadodirdumi heen so janggi waawi min ceerti hay piis mo joguinowo ittamo waɗa piis goɗɗo jogo haaju mum kaatimeji muɗum ara adda fewnana ha feewa somin gayni momin noddite omo tagi jomum waajo gooto taw sa mi gonno ko gar Dakar mbaɗa yeeɗon defte o tagam ɗo o jogii kaatimeji makko kewɗe on wi o saaha mo juɗɗo tan mbiɗa wi kam mo yi hebloyade o arta joni ƴeew kayitameɗe fof kañum fof kadi kelɗe ƴettimi mi jiɗi kay goto tan bindimi denndangal naatirɗe fof laaw gotol mammi ɗon less kayitam ɗo o arti noon ɓe ƴeewdomo yowan ceerno o an ko gande ɗum gandal de awa kayami wancuro hen ala ɗum heɓata ko ni tan ɗum ɗo ko tampana koko tampana ɗum ɗo ko tampana mi aha e bisimilla la bas joni noon on faydiri wuuro to gam joni bagage am o jinno e mofta kami ara bisimilla mi acci kare mi ƴeewa o yala ɗum ƴeewetaki mi wan nawor o yi tan jaami coodoymi carnet 32 pages mi jogui fof natirɗe fof mi jogui natirɗe ɗe kañum fof peñumi ɗe carnet o mbammi hen kala hen ko nafata o naforande kala hen haatimere pewnumi ha feewi kañum fof e laaɓe ceerɗo ƴettumi carnet o nanumi ɗum e nder sac makko he oɗo mo heeñi josti sago ceerno ko kañiɗo jaram laal jaam la ɓuural lawol ndenka o yeeyi laal makko mataw yi haw yetti wuuro mabɓe to o tawi toon carnet o tawi denndangal ko helno ko omo rewe yimɓe hewɓe yo penitammo ɓen mbiya ganda mbawa e bawɗe Allah on saa noon e dumunde juuɗe o arta ɗon o tawi ɗo dankilem ɗo ɓe jangguino yimɓe seeɗa sériya o ceernal manggal wali Allah min goni o bonon o wi anda kam mi ala mi andama kay o wi an mi ari ɗo saaha goto gadduɗo kayitaji mi ya ni mbiɗa ni jaami tawmi carnet aɗa waɗa e sakame ene fewñita ha feewi denndangal ko helno hen ko ene watta ha yooɗi ha feewi mbi ala joomum wona min kam mi anda lasrar so mi jangguin lasrar min ala wona min kay ƴeew goɗɗo tawno janganoɗo ɗon koye carnet minen ɓe bindinɓe carnet o wi on nanuma Allah ɗiɗo bindi ɗi bindi ko certi ɗi bindi o windata ɗo ɗi e oɗo carnet ƴeewɗo so bindi wona gotum ko bindi caria ɗi ko bindi caria o yala min wona min de tan tella tan mbiɗa wona anda wona min de yiyan to ganduɗa soko mi windi bindi an ari tan mbiya ko mi windi bindi te an addi kayitama mbiɗa a hollitade wadde honde mbaɗa komi ñangotoɗo yo Allah ceerko an on saa noon on kadi mi jooɗi min calmidiri min juurnodiri wadde ɗo kadi kayitama goɗɗi yomi fewntamo ɗi ayi goto wolo jaɓano goto arti yo fewnte penuma fewi ɗum noon jom firtata ko neɗɗo ɗo way sifata fof yo neware tan ene walla no fewi newade nde inna allaha rafiqun yuhibbu rifqa fil amri kullihi Allah ko newiɗen yiɗi denndaangal fiya koye muɗum so tawi o laaɓanima hen reedu o ɗum ene hasano kadi omo wawi dañde ko ɓuuri ko dañoɗo ɗum ɗo ko no firti ko inna allaha yu'awnu al abdu ma kana abdu fi awni akhi on saa a lawti tan ko jannginde a lawti tan ko jannginde hay so yi luumo ñala jannginde asar tan ɓe ko pulaar jannginte ɓe ko lasara jannginte min ko a lawti tan ko jannginde tan maccal moƴƴal tan jannginte tan min hay waɗa ko wona janngingol mi sodama carnet jangguinma jahajuma
ɗum nguuri garami soodama karne jangguinma jaajuma e nder lumoji heewi asrar mi soodana karne jangguinma jaajuma ni tan nguuri mabɓe mo ha joni kono gurda ala jogi liɓoyi ha joni kono ha joni ha jangguino ha joni jangguinani ko mbira wa acci ɓoyi so woodi garda kadi daranɗaɗum e alhaali muɗum machallah beltima no fewi tabarakallah ewa namdal men nayɓingal e hol mecce ɗe ndewɗa e mecce mi haali mecce ɗe mecce kam mi winoma miɗe wi ko wiyete barñinagal miɗe wi ko wiyete lodde auto ji miɗe wi ko wiyete tappiji on saaha woodi ko yimɓe bettono e dow hunde amin durloji min cooda min jaaha min ndewi kadi e sodde potuji sokola min jaaha min jeytoya mi roƴa la min jaaha min jeytoya min ndewi kadi e so yaade hoccoyde ko wiyete éclese en ko wayno feera en min jaaha min jeeyoya min keeɓa huuɗe amen faami ke gueɗe ke kam siras en fof min ndewi hen inchallah siras fof min ndewi hen fewnude portable en fof de portable fof min ndewi hen eske machallah anga kul fanni mbiyadda machallah eske machallah ni ala fof ko heddide tabarakallah ewa min beltima no fewi ewa mbayni ko ma e dental ngal kadi machallah ngal o dental ko an susingal ewa holko addanma susingal o dental diine tv ɗum won lowdi men awa caggal mbayni ko meɗen bisimillah e dental diine haade sosede on saaha ɓe jogino dente kewɗe ɗe jangguinannomi hawa saaha goto noon Facebook am o woodi kuccuɗo mo wattiɗumo inde muɗum waɗi hen gueɗe bonɗe mi anda on saaha ɓe jangguin tan ɓe janggi noon woni jaam aranmi ko yimɓe dowuji ko nafata neɗɗo rokke dowuji nafata neɗɗo dongono ha jammin on saaha noon kemmi oɗon ndeɗon saggere o so jooɗi ko juuɗe noon mi natani e Facebook o ha ɓoyi noon kadi mbattuɗo noon yaade nokku goto ene wiye Viber o saaha téléphone ngaji ɗi en séeri wadde ko Viber min kalanno ha ɓoyi kadi goɗɗo ko jeti kadi ɓe ganduɗa aɗa winda hen aɗa haala aɗa winda aɗa haala haala ka heewata ɓe jangguinira noon o saaha to jogui ma groupe aji capantati groupe jangguinanmi ɓe ne jangga pular ɓe ko ɗo janggata ɓe ko ɗo janggata ɓe ko ɗo janggata kala pimmi subaka law ɗon ha nder jamma ɓe jangguina tel o saaha goto noon mi lelima mi sellani fodde balɗe 15 hay goto hattakimi hay goto hattakimi ko e jangganoɓe te ɓe jangguinima on duuɓi ɓe jangguinaɓe ala on ñalawma balɗe 15 ɓe leeli ɓe kattaki jangguinanoɗo mi bisimilla dendagal groupe mo gonnomi ittumi kite jaddu wala seeɗa ittumi ha laaɓe cer mi cer yalti ala mi yaltani mi fofti tan on saaha noon daaka yonti min e ceerno Aliyu Alpha Ba to Hoore Fonde on jamma e woɓɓe ɗon guddiɗon duɗal gendinimi ngal dental diine tan ɓolal on saaha ala TV dental diine tan gendinimi ngal on saaha noon e nder daaka he nannumin heewɓe ƴewmi hen jangguinoɓe heewɓe ñande hen ɗon ɓene naati hen ene jangguina hen min goruno emin jara noon kala tan nanmi tan ceernajo joom gandal mi waɗa feere jokkodire muɗum beele gandal mu ngal ene naata e nder dental he juuɓe naftoro kala ma tan ko goto gando man waɗa feere jokkodire muɗum gandal ngal Allah hokki ɗum ngal wawa rewde ɗon yetto rendo ngo ene yara noon
ha ari wadde noon seeɗa ɓe heeɓa ndewi e maggal janngini e maggal wonno ko dental diina goo heewi ɗiɗi naati heewi tati naati heewi nayi naati heewi joyi naati heewi jeegom naati heewi woni jonta jeegom ha ɓooyi e wittoji men eɗen bitta jiituɗen feere wootere ƴettuɗen dental nayingal joyingal jeegom ngal naatinnen ɗum e nder gooƴi ɗi tati hee eɗen mbita kadi ha ɓooyi kadi woodi noon to lesto worɓe e rewɓe nan toon ene mbadda toon coho ɓe kaalnami lesto mi ande kam kaari nan toon noddam jam mbi bisimilla sappo seeɗa o yi ha ɓooyi bittumi kadi jiitu kadi feere wonde ƴettumi dental diina 1 ngal 2 ngal 3 ngal 4 ngal 5 ngal 6 wattude dental gotal lesto sa nannama a nanati a wawi yide hay goto e dendale hay goo hita goɗɗo gandata gandati so yaltinima hay goto tinda a yalti so waɗi men hay goto tinda a woni hen somi nannima ala ganda goto sownoɗo goɗɗo kadi jaarumi noon kadi eɗen gollira noon eɗen jaaha e bawɗe Allah e sembe makko sen pini subaka nangen kabaruji pular on sawno waɗa teccan wona teccan min nanga teccan ha ɓooyi aji fulɓe ari amin nangaji fulɓe ha ene yaha ene ngabba ha yiti ñam hande o haraji RFI ari haraji goɗɗi kadi ngari e nangata e nanna e nder hen on sawno wonno ko dental gotal dental diina ngal ko hen sari jangguerno hen pulaar waɗeteno arab hen waɗeteno ko hen zula waɗeteno fof ko hen waɗeteno sari en ɗo fof ɗen on sa goto ko wonno fof ko hen watte on sa yimɓe ɓe goyti ɓe hen mbi sari tan ɓuri sari tan jiɗi ɓe hen mbi pulaar tan ɓuri jiɗi ɓe hen mbi alkude arab jiɗi ɓe hen mbi ko jikko journal waɗi ɓaɗen ni ceer ndende dental diine heede banggue journal heede banggue janggo pulaar ɓe heede banggue alkude arab heede banggue ɗum waddi seernda kono e waɗi dawal jungal haytiɗo ko fof kam ko jaam tan ala ko ummi ngal so jangde alhamdulillah kadi ala kadi suureni hen guelgal fuɗɗa le 16 4e mois 2016 ha yam hadaga ngal jangga ala nde pinɗen ngal janggani e balla Allah waɗi saaha ɗo goto mi sellani bal sappo e joyyi mbeɗa nawa clinique mbeɗa segana ɓurta ɓe nanna nder suuji mbeɗa nanna wonno ko min ko kala mbaɗatmi komi jangini ko heewi mofta portable he mbeɗa leeli mbeɗa tampi mbeɗa nanna darsuji allahu akbar ɗum fof ko yidde tan yo yimɓeɓe darsuji naata o so mayni tan mbi kona gonga wona sona butel ga sona butel mbeɗa wadde he mbeɗa nanna mbeɗa ɓe jurno mbeɗa nanna allahu akbar ha ñalawma o timmi ɓe ganda fof gommi te kadi mais kadi neɗɗo kadi téléphone wonde ordonnance walla naggam nag meeɗa e mabɓe yettere Allah alhamdulillah ko fof aɗa kadi Allah suuri en hen eɗen jaade mabɓe e moƴƴere mabɓe teddugal mabɓe sustol mabɓe aɓe daari aɓe tinni goy fodde mabɓe voilà o so gonti tan ma muñira muñata woni hen kala ɗo goni ma muñira woni hen yo Allah yeb moƴƴere fof ko jangguita en tan ko kala ko wona yo wonir Allah ma kan lillahi dama wa tasal wa ma kani li ghayri la inqata wan fasal kala ko wonir Allah koko dumoto wona ken taƴa kala ko wonir Allah kadi ko taƴata wona ken jokka lillahi alhamdu dendagal harakatuji ɗi o dillirta ko yidde tan yo yimɓe gona yo gandu kadi yo peew yo moƴ e dendagal ko mbawi dillir e mbaɗanɗoma dental diine ala ko heddanma arde fof yaw nde gonɗa julɗo ya andu diine ma nde wana nderuɗa Allah kadi sa mayi kadi daña ko jooɓiɗa ɗum tan woni hadaf makko hen noon yo Allah moƴƴen yo Allah juutnu nguuram ɗam machallah min en paami ko haalen en ɗo ko foof e guila e jibinande makko e jinnaɓe makko kadi duuɗi ɗe o rewi tabarakallahu qur'ana mum e sharia mum e al asrar muɗum fof o haalni en e dental makko de gol sos e ko wattande namdal men tan dental diine TV ko addi jokki en dental diine TV
den TV jokki ɗum heen kono woodi ɓe ngannduɗaa nde mbiya yo waɗe jobdi nde ngala ko joɓi ɓen kadi teskiima men ko yiɗɓe janngude on sahaa ngudi dental ina dental den TV ngal noon woni ko jolfuɓe e halpoteɓe ɗum saabi joni ɓe waɗa heen jewta jolfe e jewta halpoteje waɗi ko ɓeydi ko nanta pular kadi kadi aɗa haala pular e wolof waso kala tan garda tan jonta tan haala ɗemgal ngal wawi ngal woni sababu o ko ndenan ɗini kam kangal ngal ɓooyi guel 2016 heddi noon ko battude wadde kam an darta ko ɓooyani no feewi joni eɗen janggina heen pular o ene wedde toon wona ko arabe ene wedde toon e gueɗe goɗɗe ñoko kewɗe beddama toon so tawi a tappiɗen dental de TV gueɗe keeɗon toon mofti ɗo tungo dental diine walla telegram ɗum fof ɗon toon gueɗe kewɗe ngannduɗa enen ɗon toon mbaɗa ngal walli noon saabu seeɗanɓe heeɓe ndewi maggal seeɗanɓe heeɓe ndewi maggal limatako ka fof ko garɗo heen mbiya ko ɓuuri wawde jannginde kala garɗo naatde heen dental he mbiya ko ɓuuri wawde jannginde nandi no wayi kala tan garɗo heen mbiya ko ɓuuri wawde jannginde moñɓe teeɓe newiɓe kadi laaɓɓe deedi mbaɗata ko ɗum sa waɗa hunde ko ma joga dal laaɓe ndeɗako ɗum koɓe mbaɗata ko koɓe dañat hen ko wona ɗum ɗo waɗanmo keesuji kono kala ko haalda hawra tan woy kadi no wayi ɓe ngara so ngari sene naata kala ko haala moƴƴo mayi mbaɗi heen naggam mayi mbaɗi heen naggam on naggam noon ko wasaka to ko posdi woni ɓe taƴata sowona wona ala mbawɗe wona ma waldani ma hoddani ma dano woori wawa ɗum wiide ma gadda fa force e jam so naata kam ma haal sarɗiji wiya nani jaɓi jaggojo on o wawa ɗum waɗoyi ko kam min ko somin gadi tan min mbaɗa ko waɗi min ko so jomum addi min mbaɗa tan addani koye waɗoɓe tan so addi ayi mbaɗa so addañi mbaɗa eyyi sin tan ko addugo ko tan wonno acca ko ɓooyi a joni ɗe baltan amin e heblandeɓe nokku janguirde nokku oɗon koɗe wonno woɓɓe hen nafata ko so janggine tawa en jiiye bindol ngol aɗa winda ene yiiya to ban qur'ano winde sene mase aɗa yiiya ne masirte tawa koye tonngol jawngol ɗum noon wadde min mbaɗi hen erago mbiɗa kala yiɗi janngude pular o bisimilla muɗum walla mo yiyata ɓuran arab limteji yo ara bisimilla muɗum bon sa udite ko namdi jobdi hen walla eyyi ko temene watte par lewru tan naata tan temene gaddata temeneɗe yara ko holno wayi kadi ɗum ɗoji eyyi nisama konko so arta tawi neɗen tampa kadi ya kadi ko tampata ko taw wonko dañete saabu ko sima ko soodere ewo leydi ko soodere fof ko waɗete ko ni ko Allah kono aɗa yiɗi dañƴan hen guura par ce que annene wonko fayi e dow ma ha heewi ballita ɗum ɗon noon ko yimɓeɓe daña moƴƴere annene daña moƴƴere taw moƴƴere nde kadi taw la darar wala dirar taw lor ala hen alanama kadi kamɓe alanaɓe e ganda noon labudde ɗo mbawɗa dañirde fof labudde tampe fodde ɓe kaddire kadi taktasibol ma ali fodde tampere ma e hunde noon kiɓirta towal muɗum a yiɗi dañde ko nafata labudde tampana ɗum noon woni hadaf mo waɗa ɗo eno noon en ballitimo enenne jiɗɗo janngude fof yo waɗu no jangde ko namdi ko so école a finata tan jaaha bakkoɗa sakkos ma ala jogui labudde natirde ewa kadi udditirde fof ne waɗe ne kadi labudde ko jari himmenede ko paare gandal diine il faut dañde ballude walle ewa ko ɗum woni kamɓe ɓe cembine ewa ceerno mawɗo wiyanno ewa mo jogui konnguli ɗo haalatno sa ƴetti ɓiya nawi ɗum ceerno mo ala haydara kanko garɗo o addani haydara so tawi o nawri haydara mi anda no jogui no haaldano ɗum ni mi anda so tawi aɗa faami on qissam no haaldano mbiyat noon ala kulli haalin tan ewa en jangginoɓe en moƴƴi balle no feewi ewa wonko fawi e dow mumen ha heewi wala budde noon ɗum ɗon ko ma balle no ñaamiri no jariri e wono koltiri kamine kadi ɓerɗe mumen ndeeƴa hen mbawa enen hokkude en ko jiɗɗen ko ɗum noon yo Allah walla en yo Allah suura en tabarakallahu mbayni ma min jiiɗi nande mbayni kam ko neɗɗo kala mbawɗa wonde tinno e hoorema ha gayna wasiyama e tinno e hoorema
ganda hoore ma hade goɗɗo andandema hoore ma neɗɗo kala mbawɗa wonde andu hoore ma ganda ko mbawɗa ganda ka wawa kay kala mbatta kadi jogo hen nunɗal timmugal jamfeede ɓuri jamfade jamfeeɗa ɓuri jamfoɗa punteɗa ɓuri punta kala mbawɗa wonde jab funtede caloɗa funtude jab monede hettane monede e neɗɗo kala mbawɗa wonde jabtana funtede e mbasa wonde punto tan gandal no ala punti gandal ala punti ndeɓal ala punti maade ala punti dole ma tan mbatta hen a jangga ne a wawata tampere woni hen watta tampere noon ma wonde e muñal wonde e muñal kewgal wonde muñal kewgal muñal ngal ne walla no feewi sabu sa muñani a wawata wondude yimɓeɓe ñande fof ma yi ko musma ko muñal ngal mbatta yeeso ma jaada e muñal ngal muñal ngal jogorɗa gonda e maggal sabu ko mbaɗeɗa ko sa ƴeewi ko mbaɗeɗa ko tan sa weela tan accere ko mbatta ko taw ko moƴƴe mbatta kadi afara moƴƴere nde cheyɗane funtuma hen saaha jaaha ɓooy tan o naata e ma ɗum ɗo ko acci ɗum nafatama a lorama hen tampinama hen an seeɗa mbiya gonkay ɗe gacca ko saaha noon saaha min laawo hen min laye dente ɗe kadi min kadi garta kadi ɓe garta kadi wona ko Allah min gondiri hayso ɓe jalti ɓe garta koye mabɓe soɓe Allah ko Allah ko ɗum tan wayi ko Allah ko ele ko na gotum aɓe tinni noon aɓe daari noon guila 2016 faade hande aɗa wonde yimɓe de ko Allah woni ɗon 2016 faade hande aɗa wonde yimɓe jamma ñeeso wakiiɗe aɗa adda moƴƴere enen jaɓɓo enen caruya ben goɗɗo ko moƴƴere won ɗon ɓoya gasde jam tan tawi toon so jungo ɓoya gaska ko jam tan tawi toon alhamdulillah go tampere hen ko tampere Allah yanko tan kala mbaɗɗa e Allah ɗum kam a fandini ɗum jobdimmo ala ɗa a fandini ɗum oɗon mbiɗon kala gonɗo hen yo tinno hen sa waɗi hen a waɗini hoorema ka sa waɗaka sa waɗani a feltake de sa waɗi a waɗi moƴƴere a waɗani kadi a feltake kala baɗɗo mbaɗa ko hoore muɗum a tawi moƴƴere ne golle waɗi hen moƴƴere jahaju ma fara wi ha wiya waɗi hen ala a ari a tawi moƴƴere ne waɗe anne ko hen moƴƴe adduma waɗi hen jahaju ma ko joni gueɗe kewɗe ɗe cooda mais alam doole kono Allah e moƴƴere muɗum en jii nono jooɗi ɗo sa sabu mi hunde manka mi nodda erago donc dañje kono moƴƴere tan Allah adda hunde tan mi waɗoye ɗum ɗo ñamle ha he fawo ɗon ala tuttora mbiya yuɓoya to a gottinani joni nannami min dara guila ɗum ɗo fuɗɗi ko dental din TV gi fuɗɗi ha joni numéro tan no windi wiyeɓe orange money 77 906 14 81 mane fuɗɗi ha joni ala ƴetti ɓuuɗ nanni hen to yoka yungo gaddi hen ballal waɗe hen ngal ballal on ha joni min jaato bedden mum ata min jikku amen non wallahi machallah ko courant ko wifi ko connexion ko tampere fof ɗon ɗon wallahi fof de aɓe gandi kam ala jaɓɓo kam gollade lewru ma wiya a jarama acca ɗoyli ma e haajuji ma e hammuji ma e golle ma fof gara daranɗa jeeyaɓe Allah e golleji mumen kadi kala ko arani kadi ɓe namdo ɗum de arani ñallide no gonɗa aɗa selline eyyi wadde ma mbaɗen hen balle meɗen e jinguere meɗen en ndeni galle o en kadi ɗin golle ɗe en fof ndini galle o ala suka ala mawɗo a debbo o tan joni no talni TV ngal tan e keɓi ujunaji jeenayi neɗɗo ujunaji jeeneɗɗo e temedde jogo pawɗo ɓe ko noon jangga e naftoro wona jiiɗa kadi woɓɓe kadi ara kadi ceera ban goɗɗo e naftoro hen wona ballal ɓe fof joɓata hen ɓuuɗu ujunaji jeene neɗɗo
e temedde jeegom pawɗo ke fof toon jooɓi ene mofti ene gaddane gandal e naftoro walla yam moƴƴere machallah beltima no fewi noon mbayni ko ma jinden machallah Allah ko fo waɗi fayde fewi min mbaɗi kam ko jettudema jardema anne tinnare ma e ardema ɗo joddo joddade men nanda min komin ganda min kaala komin ganda min gandira naka jarama no fewi yo Allah moƴƴere kadi e jetta kadi musidɓe men kadi jogoy kaɓarɗo Abdoul Aziz Khouma e dendagal yeeɓiyankoɓe meɗen fof e jettaɓe eɗen jaraɓe dendagal kucciɗɗo e dental diine ene yeeɓa suka hen mawɗo hen debbo hen gorko hen fof yettama jarama ɓe mbawa limde inde ɗen juumen koy tan kucciɗɗe hen ne daara hen ɗo mbawi wonde foof a salminama a juurama a weltanama a duwonama kadi hokken jaɓede jaɓanede hokken cellal sellude seldede e sembe kattande e bawɗe no lakara hokko juuɗe balɗe e moƴƴude battane atuke jaajƴe allahumma salli ala sayyidina sallam jarama seydi Ly machallah yewtere nde yuɓɓi no fewi tabarakallah noon on calminama Dental Dine TV on juurama calmini kewɗo e kabirɗo hono Abdoul Aziz Khouma en juurimama fa tabarakallah e darde makko yo Allah yoɓ moƴƴere on kala on calminama on juurama assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh aleykum salam wa rahmatullahi noon waddu waddu اللهم افتح لنا وانت خير الفاتحين اللهم ارزقنا وانت خير الرازقين اللهم ارحمنا وانت خير الراحمين جاهنا الله وملائكته يصلون على النبي ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله الحمد لله Bang, bang, nggak ya udah lama. Kemana apa